jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe ndaroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam bettina don ko sifa e kelle gata tan e jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma sappo e tati lewru mars hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gatan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon renégociation des contrats kam e convention ɓe kollitino wonde kay oɗo saaha joni ene wonde laamu ngu woni ko e ɗaɓɓande e koppareje ha tekno ɗen ɗon milliard uji ɓe mbi ko ɗum noon kay woni ko fuɗɗa ɗum ko caggal nde hoorejo jagorde o kam e yoga e jagorde ɗe te mbanno kuccam hakkude mumen e jaydiyankoɓe holno wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganda kay kamɓe goni jayde Sud Quotidien jayde quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbiten de ko dette on ganda kañum woni paiement dette woni tan e jobgol ɗen ɗon ñamalɗe ganda kay leydi Sénégal ene jogani ɗum ɓen ɓe jogani ɗen ɗon ñamale ɓe kolliti kay wonde Sénégal ko oɗo saaha joni kay ene woni tan de ko jaɓɓal kongal jogi ko yuti on ɗon fannu ko ɗum ji sababu ɓe mbi le Sénégal waɗi remboursé ko ine tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom milliard taw noon ɗum noon waɗi ko adi tan ɗum ko ganda kay ko kañum woni on ɗon délai woni tan ngal ɗon ladial holno wiiri kam musidɓe men e jandiyankoɓe ɓe garti e ko yuwiti e haali ɓen ɗon soldate ɓe ganda kay ko wadduɓe ngal ɓe ngala hakkude mabɓe e sayeɓe toon to diwan mo Casamance to teɓi kolliti noon ko soldat goto kay woni ko hawri hen e ladial jeegomo noon gañima hen ɗum ne ina tawe e jande ruttinima on ɗon satellite mo ganda kay ko leydi Sénégal on biyeteɗo Gaynde Sat 1 o kolliti noon kay wonande on ɗon Gaynde Sat 1 ene wonande on ɗon satellite o saaha joni koko mayiniyete mission muɗum gasi ha laabi ceer on wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganda kay kamɓe goni e jayde quotidien le quotidien e jayde Vox Populi kañum arti ko yuti alhaali ɗam ɗon kuccam hakkude mabɓe e jaydiyankoɓe hoorejo jagorde leydi Sénégal kam e yoga e jagorde ɓe gartinone ko yuti alhaali renégociation des contrats kam e des conventions hakkude leydi Sénégal e yoga e kollorɗe tawateɗe te nder leydi ndi to banggue ganda kay kañum woni ndelam kuɓɓam dam e to banggue kuɓɓam to holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe kolliti kay wonde oɗo saaha joni laamu ngu ƴettiti gueɗe ɗe kala e juuɗe muɗum ɓe garti noon kadi e ɗin ɗon annonce uji ɗi ganda kay hoorejo jagorde Ousmane Sonko waɗi ɗum annoncé ɗum ne ine tawe e jayde nde ganda kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Vox Populi ƴeewoyen e jayde l'Observateur kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe jayde groupe Futurs Médias de ɓe garti ko yuti e alhaali nden ɗon ñamade ɓe kolliti kay oɗo saaha joni Sénégal woni tan ko e on ɗon fannu ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi ko Sénégal oɗo saaha joni ko yuti e alhaali e gueɗe muɗum kala ɗum ne jayde nde arti hen kono noon ɓe garti e ɗin ɗon ganda kay kañum woni scénario ji tati ɗi ganda kay oɗo saaha joni ko kulhuli woni ko o wonini i ɓesguji ɗi e wiide konnguli omo ganda kañum woni ancien ministre Ibrahima omo ganda kañum woni ancien ministre El Hadj Ibrahima Sall holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe e jayde nde arti e Sonko hoore jagorɗe leydi Sénégal ɗo arti e ko yuti alhaali on ɗon ɓe mbitande ko Sonko waɗi exploité on ɗon deal kam e contrat ji mineji kam e pétrolier ji ɗum nene ine tawe e jayde ganda kay ko kañum woni e jayde wiyetende e jayde l'Observateur ko noon saaha noon e jayde ganda kañum woni e jayde point actu naati dingiral kono noon jayde nde arti koye goɗɗum ko yuti alhaali marché de gré à gré ko ine tolni e capanɗe jeeɗiɗi e goho piccal tati e milliard taw kopareje meɗen franc CFA ummaɗe on ɗon entreprise faade e ko ganda kay ko kañum woni jagorgal kalfinagal ko yuti alhaali e cellal kam e ACD holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe mbitande ko on ɗon kay ko ɓe mbitande ko raison donnée à point actu holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe garti ɓe mbi ko omo ganda kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko kañum kay waɗi casier fof e hokki gonga omo ganda kañum woni point actu holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe kono noon jayde nde arti omo ganda kañum woni Bara Ndiaye walla mbiyen Cheikh Bara Ndiaye sarɗiyanke o mo ganda kay ɗin ɗon konnguli ɗi o sudno kamɓe noon ɓe garti gam hajademo holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe gartini kadi e on ɗon soldat goto mo ganda kay ko kañum woni kawruɗo e ladial jeegom gañiɓe e caggal ɗin ɗon garɓe garaji bannoɗi e toon to Sindiatote holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe e jayde L'As Quotidien kañum arti ko yuwiti e alhaali industrie ɓe mbitande ko omo ganda kañum woni hoore jagorɗo oɗo saaha kay nana waɗa brandir des résultats holno wiirne ko nene kadi nana waɗa
menacé hono wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe ɓe gartini kadi eko yuti haali acte 4 punition des mairies kam et des conseils départementaux ɓe kolliti kay wonande ɓe ganduɗa kañumen goni eliji ɗi e nde oɗo saaha kay kolliti kañumen ne jadani hen ƴeewoyen jani nde ganduɗa kañum woni jande le témoin kamɓe noon ɓe gattande ko non déclaration mo ganduɗa kay ko ɓurtuɗo few ummade o mo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye sarɗiyanke o fanno ɗum e hoorejo leydi ndi ene wonitande ɓe kolliti kay ko jertinago tigui woni ko waɗa ɓe kolliti ɗino konngudi noon oɗo saaha joni ɗi puɗɗima ngabbude ha yettima eko yuti ala haali dawrugol e nder leydi ndi holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jande le témoin e quotidien jande l'informateur kañum arti ko e banɗon guesa ganduɗa kay koko remetenoɓe kan ɗon kon ɗon huuɗo ɗaynoko ɓe ganduɗa kañumen goni soldateɓe gonno e bonnude toon to diwan mo Casamance ko ɗum noon addi garmi gara hakkude mabɓe e ɓenɗon saysayeɓe on kolliti noon ko neɗɗo sorlade goto kay woni ko hawri hen e ladial jeegomo noon gañima hen holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jande l'informateur kono noon kadi ɓe gatti e Ousmane Sonko e ɗin ɗon promesse aji woni tan ɗen ɗon podoje ɗum ne kala ina tawe e jayde ɗe ganduɗa kay kañum woni e jayde l'informateur jayde révélation kamɓe ɓe garti ko e police nationale ɓe kolliti kay hitande ujunnaje 2025 e ɗin ɗon amande uji ɗi ganduɗa kay police waɗi ɗum ɓe dañi fatague no wadde récolté ko ina tolni e 1 milliard copareji meɗen franc CFA holno wiiri kamɓe musidɓe men jeeyankoɓe kono noon kadi ɓe garti e l'arrestation du député woni tan naggal mo ganduɗa kañum woni e député Cheikh Bara Ndiaye ɓe mbi ko ɗum kay woni ko namda oɗo saaha joni holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde révélation ɗum noon ko caggal ɗin ɗon konngudi ɗi o suuti fewna ɗum e hoorejo leydi ndi jertinago noon waɗama fewde e makko holno wiiri e jayde nde jayde guentiri nde le soleil kañum arti koye renégociation des contrats minier kam e pétrolier ɓe kolliti kay wonande kuccam hakkude makko e jeyndiyankoɓe kanko hoorejo jagorɗe o Ousmane Sonko kanko yoga e jagorde ɓe garti noon eko yuti on ɗon fannu kono noon kadi ɓe garti ɓe mbitande ko les retombées ɓe warti e ɗin ɗon jencudi gadidi holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde guentiri nde le soleil jayde le peuple kañum yalti leydi ndi yeehi ha toon to 13e sommet mondial mo Bakou kollitino wonde kay hoorejo leydi gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ko kañum kay wonno guistar e on ɗon gouvernement wonande kay mo Azerbaïdjanais hono ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe kamɓe musidɓe men e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde people bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laabi ceeɗe ko ɗum woni komin kamnore binalade ko sifa e kele gadane e jayndeji leydi Sénégal en jetti e jarni dendagal wottuɓe hakkillaji men e Ayaw Pindi TV ko noon jettirɗen ɓen wottuɓe hakkillaji mumen e ruɓido jayndiyeji gila e waɗoɓe commentaire uji moni kala en jii commentaire uji ɗi e kala saaha en mbiɓe Allah jarama ɓe jarama en ñaganimaɓe ɓe mbawi wonde no mbawi wondirde kala yo jaam duumo e mabɓe ko noon jettirɗen musidɗo meɗen tedduɗo gonɗo toon to dewlaji tontude Amérique biyeteɗo Mamadou Alpha Ndiath ganduɗa ko gorko mo Madina Ndiath ɓe tawateɗo toon to dewlaji tontude Amérique en jettimo en jarnimomo e kala saaha omo hollira weltare makko tigui rigui e darde Ayaw ganduɗa kañum woni Pindi TV ko noon kadi ha tengti e ko ganduɗa kañum woni ko wiyete ko ruɓido jayndiyeji en beltanimomo ko noon kadi en beltanima musidɗo meɗen biyeteɗo Ayouba Talla jaaɗo toon to ganduɗa kañum woni Dumgo Rindiaw konɗo oɗo saaha joni toon to ganduɗa kañum woni e Cameroun kañum nane en beltanima ɗum e kala saaha ko noon beltinirɗen dendagal yeɓoɓe Ayaw Pindi TV guila waɗoɓe commentaire uji hani e neltiroɓe jewteɗe onon kala on calminama on juurama kadi on beltanama ha no hannirta niyete on ñaganama tan ko mbiyeten ko aljuma mubarak